heɗɗo woto wongo ɗon c'est à dire wasde famodirde fulɓe fof so ari ɗo aɗa woni kesso aɗa immi Sénégal aɗa daña caɗele e famde ɗemgal Burkina ala ɗemgal Cameroun kam wayatma kono haala cullini hol sababuji haaliyankoɓe walla toppitiɓe leñol ngol ƴetti pour ɗum mbeɗa sikki ɗum wonata sababu wasde firede Pulaar ko sikki tan e fa wasde firede ɓuurana e ɗemgal Pulaar sabu so firdama ɗemgal Sénégal naɓe hawnaki Burkina mbawata janggude Cameroun mbawata janggude ndiɗo leydi kadi wiyete bene fulɓe nan toon ɗum noon alay saago fulɓe eto gollude golle ɗe ganduɗa ɗen ina wawa rendinde ɗemgal Pulaagu ɗemgal gandal dal tawa jangguɗo foof ne anda ko ni tan Pulaar o haaldete kal Ibrahima jiiɗa hen eyyi ko kalɗa ko min miijima ɗum par ce que min cikki tan min anndi ko ɗemgal Pulaar ngal ene waɗi leppi cati kono min jakori ko so tawi deftere nde felliti firede ko anduɓe fulɓe leyɗele kewɗe ndendinte ɓe pirda ɗum taw ko ɓe pirda ɗum no famorto donc enen joni no pirdiren Pulaar ni e Fouta Tooro ko firu Fouta Jalon ƴetta ɗum toon umri en ko toon umri en eyyi kono ko pulareji kewɗe kalteɗe sa hettima tan firoɓe tafsiroɓe Pulaar mboɓe kalata ko Pulaar Fouta Jalon timbo ko waɗi Fouta Jalon e Fouta Tooro e adama wawi nande hen mbawata rentude tan ɓe nanodira wonde ɗum ɗo ko ngoɗo firu woni heptinago e fulfulde kala janggowo deftere ɓurano taw koye Pulaar heptina wonde kañum ko nandirde tan so tawi won konngol joni ngal ganduɗa firu muɗum ne heewi winde less Sénégal ko ni Niger ko ni janggowo andata ɗen konngol ngol ko waɗe sata ɗum waɗi vidéo haal saabu gayni haalka watte ko fulfulde firndi deftere nde caggal hollite leƴƴi keddi galleji fulɓe heddiɓe ƴeewe goɗɗo konngol honno mbirton ɗum watte ko batu waɗa jooɗi nokku fof fullo woni neɗɗo mum le yo ar ngol ɗo konngol no mbirton ɗum ngol konngol no mbirton ɗum ƴette terminologie wiyete wiyete ko séminaire goom terminologie caggal ɗum waɗe harmonisation woni less o windete ɗereji less waɗe goɗɗo konngol firtiko ɗum ɗo firtiko ɗum ɗo firtiko ɗum ɗo ɗen noon so ƴeehi ƴetto deftere nde mbatta ɗumen so beelama e ɗemgal men kono noon kañumene cawdin less oɗo ɗum fadi ko ma ƴeewe ko harmonisation duɗal keergal o haali ngal defte ɗe ɓe bindi ɗe min no poɗɗimi janggo ɗum nden tan ɓe won maro ko Pulaar o ko Pulaar wona Pulaar Fouta Tooro kono soɓe kaali joni so tawi Pulaar ne serti e Fouta Tooro soɓe mbaɗaka charhe less te min e hoore mi dañi hen gandal kewgal par ce que konngol kewɗi ine ganduɗa ko Pulaar ɗiggol kono enen en kutorta ko ɓe Fouta Tooro France ko noon wayi France ene haale France ene haale Suisse ene haale Canada arabe noon wayi o mbiyen guutti kamɓe Niger mbiyen ko hennade ɗemɗe arabe noon mbayi hewde eyyi goto ɗum kadi banggue Pulaar to banggue Pulaar wawa windeta basake France ala Pulaar windaki e France ala fof Pulaar bindaɗe e France bindi jiita ɗi ko bindi latin France ko hen luuɓi Angleterre ko hen luuɓi espagnol ko hen luuɓi allemand ko hen luuɓi bindi ɗe ko bindi ɓaleɓe bindi misriyankoɓe hay bindi arabe jiita ɗi ko bindi misriyankoɓe hanki bindi phénicien enden jiita ɓe ko bindi misriyankoɓe ɗiɗo bindi fof jaltike e ɗemɗe bindi mbiyeteɗi hiéroglyphe mamiraɓe men kay luuɓi ɗum noon yaltin ɗum ko tarih ganda goto konngol naji wiye Théophile Obinga gayni kanɗo no haal deftere makko wiyeten l'Afrique dans l'antiquité te ɓe jeddi ɗum han mbaɗi bateau ɗo wiyete Caire e 1974 woni ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi lewru ɗimmon ɗum février nden hitande haalka gasi ngal ɗon banggal ko phénicien noon mbayli ɗum gaddaniɓe ɗum kamɓe tubakoɓe wonɓe Liban ɓe hannde e Palestine taniraɓe honnoɓe ɗon ɓe ɓen ƴetti ɗin ɗum en bindi gaddani ɗumen wajiɓe donc Pulaar o wona e France winda te arabe bindol arabe gol ɓuuri ko hen hewde luuɓi kadi ke farsi en ɓuuri ko hen hewde ke urdu en ɓuuri ko hen hewde kadi ko sabe en woni Yemen
min gartu hen ngam tongude namdal ngal tan nam